Doomburu. Wonnoo ɗoo ko doomburu wooturu, e ndu wonnoo e nder ladde, Alla yoolombere e nder ngaska mayru. Kono e on sahaa, ndu weldaano e gorko mayru. Hakkunde maɓɓe ko fitina, e kala sahaa ko pooɗee nduuree wonata. Gite mayru ɓaleeje ɗiɗi ɗe kala ina ndeenatnoo banngeeji mayru kala. E ndu dogannoo e hakkunde leɗɗe ɗiɗi cewɗe. E ndu yahrannoo nder ladde e banngeeji ɗiɗi kala. Ndu yaha to sehlaaɓe mayru. Ɗi ngona e fijde jamma e ñalawma. Ñamdu majji mankaani e kala sahaa. Haa ndu woni doombal mawngal, e ndu wondi e doomburu wonndu, ndun ina sewnoo. E ndu heewi ceeram hakkunde maɓɓe. Ñande wootere, doomburu ndu darorii koyɗe ɗiɗi. Ndu waɗi kereŋ ƴooli, haa ndu furtii ndu tuuwi. Ndu wi'i, "Ƴeewe, holko njiiɗon?" Ko ndu hollirannoo woni ko njuuteendu mayru. Ndu darti laawol gonngol, ndu miijii ko faati e afeere mayru. Ndu wi'i, "Miin e njuuteenki am, no njuutirmi nii, goonga tigi miɗo waawi wonde laamɗo mbardi ladde kala, haa mi yiya laamɗo ladde nden." Ndu woni e wasaade, e ndu ndaara mbeelu mayru, e ndu miijoo e nder ɓernde mayru, e ndu wi'a, "Miin miɗo juuti." Ndu dogi, ndu rewi ɗoon e lappel tokosel, e ndu hollira hoore mayru. E ndu miijoo e nder hoore mayru, e ndu wi'a, "Ee, so tawii neɗɗo ina aranno jooni, ma o haawe no mbaami nii." Ɗoon e ɗoon tan, ndu hawri e wojere. Doomburu ndu wi'i, "Ee, Ceerno Bojel, ko min woni laamɗo mbardi kulle ladde kala." Bojel ngel heɓitii wi'i, "A yii laamɗo o?" Nden bojel jali, ngel jali no feewi. Bojel ngel heɓitii ngel wi'i, "Alaa, ko a hoore maaɗa. Min miɗo doga, mi yaha e haajuuji am. Kadi paamaa miɗo heewi haajuuji." Doomburu ndu haawtii, ndu miijii e hoore mayru, ndu wi'i, "Jooni, geɗal ɓeydiima e am." Ndu jokki laawol mayru haa yeeso, ndu darni hoore dow, ndu towni hoore mayru. Doomburu ndu nani dillere dow mayru. Ndu ɓamti hoore, ndu hooyni dow, ndu ndaari dow. Nde ndu ndaari dow nde, ndu yi'i waandu woɗeeru, ko barogel ladde dey. Waandu woɗeeru ndu naamni doomburu ndu. Ndu wi'i, "Eywa doomburu, holto njahataa?" Doomburu ndu wi'i, "A jaaraama, min miɗo yaha ƴeewoyde no laamu am wayi. Ko min woni laamɗo keso mo kulle ladde ɗe kala." Waandu woɗeeru ndu jali, haa ndu ronki jaabaade e haalde. Caggal ɗum ndu wi'i, "Mbiyee doomburu yo ƴeew, min ne miɗo fija. Miɗo fija dow e hakkunde leɗɗe. Goonga aɗa weltina hoore maaɗa so a tampii fijde. Ngaraa gaay pijjen ɗo e sara am. Eɗen ndiwa, eɗen nangtoo e calɗi leɗɗe. Ɗum koy woni kaddi jaleeɗe." Doomburu ndu finni. Ndu wi'i, "Ɗum wonaa yeewtere, ko goonga tigi. Ko min woni laamɗo kulle ladde kala." Nde doomburu ndu yahannoo nde, woodi ko ndu ŋormi daande les. Ndu finni, ndu wi'i, "Mbaroodi nana ara." Mbaroodi ndi woyi, ndi wi'i, "Ŋrrr." Ɗum fof dey, doomburu ndu hulaani. Ndu maññaani hay yitere. Doomburu ndu darorii koyɗe mayru. Ndu waɗi kereŋ ƴooli haa ndu toowi. Ndu wi'i, "Denndaangal kulle ɗe, ko min woni laamɗo majje." Mbaroodi kadi woyi laawol gonngol. Ndu wi'i, "Ɗum koy ko kaawisa. A yii doomburu e wonde puuyɗo?" Mbaroodi ndi wi'i, "Ɓamtu hoore maaɗa. Nji'aa ñande wootere, mbardi ladde hoolaaki haala maaɗa. Kulle ladde ɗen fof mbattaani e maaɗa hakkille." Seeɗa ndu waasa jikke mayru. Kono nde ndu hawroyi e on sahaa e ñiiwa mawba nayeewa e laawol, on sahaa kadi ndu huti hoore mayru. Kono ndu haaldi e ñiiwa ba. Kono e on sahaa daande mayru ina debdebna, e ndu siñña Alla e kulol e mawngu ñiiwa ba. Kono kadi ndu darti e koyɗe mayru, ndu waɗi kereŋ ƴooli e mbaawka mayru. Ndu wi'i, "Ñiiwa, Ma anndu ko min woni laamɗo kulle ladde ɗen fof." Ñiiwa ba heɓiti ba wi'i, "Ba jali doomburu ndu." Ñiiwa ba wi'i, "Mi meeɗaa yiide hono maa doomburu e fuuyde. Ma mi holle ɗo huunde wootere." Ñiiwa ba suudi koyngal mabba mawngal haa dow. Ba waɗi ngal e leydi rip. Doomburu majjiti e nder punndi. Ndu hoddiri e nder ɓernde mayru, ndu wonta mawninde hoore mayru, kaaddi ngurdam mayru. Mawngu woodanaani doomburu abada. Sukaaɓe tokosɓe heewɓe e boomi ina limta koye mumen e mawɓe, haa ɓe mbatta koye mumen tigi mawɓe. Sukaaɓe heewɓe ina miijoo njanngii ko ɓooyi e juuɗe jinnaaɓe maɓɓe. E yiide maɓɓe ɓe ngonii yimɓe mawɓe. Haaju mumen alaa e hay huunde. Hay mawɓe woɗɓe ina mbiya, "Ƴeew, min mi heɓat kaalis keewɗo e barke am." Ɓe teddinaani Alla. Hono ɓeen fof, Alla ina ƴeewa ɗumen. Ɗum noon, ko e bakkat jeyaa. Joomiraaɗo o ina añi paarnagol. Mawninkinaare e yiɗde hollikinaade e baɗaate bonɗe e fenaande fof welaani Alla. So tawii mawninkinaare ko bakkat, mawninkinaare ina e ɓerɗe sukaaɓe. Ɓernde neɗɗo moƴƴaani. Bakkat ina seernda en e Alla. So en ƴeewtaaki bakkatuuji men, so en ñaagaaki Alla, mbele ina yaafo bakkatuuji men, rimɗina en, njoɓdi bakkat ko maayde. Wonaa maayde neɗɗo noon. So tawii ko maayde noon, ko seerndu en e Alla haa abada wiyaa. Kulle ladde fof njalii doomburu no ndu wayi nii. Joomiraaɗo ne ina jala ɓeen mawninkiniiɓe no ɓe mbayi nii. Jabuura suura 2 aaya 4 wi'i, "Joomiraaɗo jooɗiiɗo dow asamaanuuji maa o jal. Maa o yoɓ ɓe e golle maɓɓe wondude e baɗaate maɓɓe." Iisaa Joomiraaɗo nani dow asamaanuuji sara Joomiraaɗo jooni. E dow sabaabu yiɗde makko, o arii e leydi haa o soottanoo en bakkatuuji men. O anndi en mbaawaa heɓde yottaade Joomiraaɗo haa njooɗoɗen sara makko tawa ɓerɗe men ina tunwi. Yimɓe peŋirii mo leɗɗe. O leeptaama sababunde bakkatuuji men. Kono o ummitinaama. Omo wuuri jooni. Joomiraaɗo yiɗaa mbaɗen ɓerɗe men bonɗe. Omo yiɗi yaafaade bakkatuuji men. Baawɗe ngoodani Joomiraaɗo halkude en, hono no ñiiwa ba halkiri doomburu ndu ni. Feccere Linjiila wiyetee Piyeer ɗiɗaɓo, suura 3, aaya 9 wi'i, "Kono omo muñi sababunde makko. O yiɗaa hay gooto halkoo, o yiɗi ko gooto fof mimsita bakkatuuji mum tuuba." Ngannden mawninkinaare ina bonna ɓernde neɗɗo. Hono ɓeen ɓe ɗum woni e ɓerɗe mumen, hono ɗeen ɓerɗe keɓataa Joomiraaɗo Iisaa, o halka en. Sago Alla ko ɗum ɗoo, nimsaa, ceertaa e bakkatuuji, kalfinaa hoore maa Iisaa. Iisaa wi'i, "Miin maa mi rokku ɓe nguurndam haa abada. Ɓe kalkotaako haa abada. Hay gooto waawaa heɓtude ɓe e junngo am." Tawaama e nder Linjiila feccere Yuhanna, suura 10, aaya 28. Wacco hoore maaɗa jooni, ngoonɗinaa Iisaa.